لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: كتاب النكاح، وهو سنة، وفعله مع الشهوة أفضل من نوافل العبادات، ويجب على من يخاف زنا بتركه، ويسن نكاح واحدة دينة أجنبية بكر ولود بلا أم، وله نظر ما يظهر غالبا مرارا بلا خلوة، ويحرم التصريح بخطبة المعتدة من وفاة والمبانة دون التعريض، ويباحان لمن أبانها دون الثلاث كرجعية، ويحرمان منها على غير زوجها. والتعريض: إني في مثلك لراغب، وتجيبه: ما يرغب عنك، ونحوهما. فإن أجاب ولي مجبرة أو أجابت غير المجبرة لمسلم حرم على غيره خطبتها. وإن رد أو أذن أو جهل الحال جاز. ويسن العقد يوم الجمعة مساء بخطبة ابن مسعود رضي الله عنه. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, on mo nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, tabintina en e hoore makka, ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Waɗi fii ɗon ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo, o addi ngal dambugal ɗo, dambugal fii dewgal, kitaabu nikaahi, dambugal fii dewgal. Karamokooɓe fiqhu ɓen, ɓe luutondiri fii ardindirgol dambuɗe ɗen e nokkeeli goo. Si dewe ɗen gasi, ni ɓorde ka fii ndiyam salligorteeɗam fuɗɗi, woɓɓe ko ɗum ɗon fuɗɗorta taw. Haa hewta al ayman wan nuzur, al udhiya wal ayman wan nuzur. Ɗee ɗoo dambuɗe fow ko dambuɗe fii dewe, en al ibadat. Laaɓal ngal, julde nden, korka kan, hajju ngun, zakka on, ari non fii innde boobo, e layya, woondoore, e takke. Ka Maalikiyankooɓe, si ɓe, ɗum ɗon gasii, ko ɓe tokkata ɗon kitaabu nikah. Jooni, dambugal fii dewle ɗen no lombi hakkunde gollondire ɗen e dewe ɗen. Anndaa ɓorde ka ngeygu, luwugol, luwingol, abbaagu, ɗon haa defte fiqhu ɗen, dambuɗe fiqhu ɗen gasi. Ɗum ɗon ko ka gollondire jeyaa, muamalat. Jooni non ngal dewgal ngal, seeɗa no ton ko ka gollondire, seeɗa no ton ko ka dewe. Ɗum waɗi Maalikiyankooɓe kam ɓe lombi ngal ka hakkunde dewe e gollondire, ɓe waɗi ngal ton. Shafi'iyankooɓe ɓen kamɓe, Fayda ɓe naɓoy ngal ka muutoy kamɓe e Hambaliyankooɓe ɓen. Ɓe naɓoy ngal, ɓe naɓi ngal, tawa gollondire ɗen yahi buy. En janngi ɗo fii gollondire bus, tawa si o addi ngal dambugal. No wayi o, no wayi yo ngal artu. Tartiibu on, naam, no gasa wallitoto janngoowo on fii anndugol nde ñaawoore ɗo e nde ñaawoore ɗo no ɓattondiri, no nanondiri, ko ɗum wasi nde ɗo gasi ɗum, nde ɗo kadi tokki. Gasa hara goɗɗum goo e nde ɗo ñaawoore maa ngal dambugal ɗo no yowondiri e dambugal feƴƴungal ngal. No waawi wallitaade. Kono fof e muɗum, si tawii dambuɗe ɗen fuu ɗe arii, a janngii ɗe fof, a faamii ɗe, haray fiqhu on a heɓii. Ngal dambugal ɗo, kitaabu nikah, dambugal fii dewgal. Annikahu fi lugha yutlaqu ala al-wat'i haqiqatan, wa yutlaqu ala al-aqdi aydan, wa hal huwa haqiqa aw majaz? Fihi kalamun tawilun bayna al-ulama. Ma'nahu huwa ad-dammu wa tadakhul. Dewgal, innama annikah, ka lasli haala Arab, ko hiɓɓindirgol e naadindirgol piiji ɗiɗi. Ɓe inna tanakahatil aghsanu. Ɓe inna calɗi leɗɗe ɗen naatondiri, tanakahat, ɗe resondiri. A aawi leggal ɗo, a aawi leggal wongal ko takko maggal. Si tawii ɗe njanɗoyi, ɗe wirfiɗi, ko heewi kon, calɗi ngal ɗaa yahoyay naatoya e calɗi ngal ɗaa. Calɗi ngal ɗaa kadi nokku goo tawa no naatoyi e calɗi ngal ɗaa. Ɓe inna tanakahatil aghsan. Calɗi ɗin resondiri. Wal jam'u wa dammu wa tadakhul. Si innama nakaha rajulu zawjatahu. هنا النكاح، المراد بالنكاح هنا هو الوطء. Yani, uqida alayha, o humanaama dewgal. Ɗum waɗi, no ari e nokkeeli goo ka konngol nikah addaa, tawi ko faandaa ɗon ko aqd. No ari e konngol, e nokkeeli goo, mawaadi'uuji goo, tawa ko faandaa ko al-wat'u, ka Alqur'aana tigi. Ko ɗum woni ka banngal haala Arab. Amma inda al-fuqaha, aw fi istilahi al-fuqaha'i, huwa aqdun shar'iyyun yubihu li kullin min at-tarafayn an yastamti'a bil akhar. Ko finnde shariyayankoore. Nden finnde ɗon, si fiɓaama hakkunde gorko e debbo, haray nden ɗon finnde wonii sabu gooto e maɓɓe kala, kamɓe ɗiɗo, daganike ɗum ka dakmitoo e oya. Haldi fotti waɗeteeɗo hakkunde gorko e debbo. No shari'a on wiiri non, si ɗum ɗon waɗii hakkunde maɓɓe, haray ɗum ɗon dagini gooto kala e maɓɓe yo dakmito e oya. Jooni non, resugol, njombugol maa njombegol ko farilla, kaa ko sunna, kaa no añaa, kaa no yiɗaa, kaa no dagii. Ko ɗee ɗoo woni ñaawooje ɗen joyi, al ahkamul khams. Al ahkam al khamsatu. Ko ɓuri sellude kon ko wonde annikahu yatanazzalu ala al ahkami al khamsati. Qad yakunu wajiban, wa qad yakunu haraman, wa qad yakunu sunnatan, wa qad yakunu makruhan, wa qad yakunu mubahan. Alladhi yuhaddidu al-hukma huwa hal an-nakih حال الناكح أو حال المنكوحة. No waawi dewgal ngal tawa ko ngal farilla. Tawa no waɗɗi on tigi yo resu maa yo rese. No waawi tawa dewgal ngal no harmi. No waawi tawa dewgal ngal ko ngal sunna, no yiɗa. No waawi tawa ngal aña. No waawi tawa no dagii. Ɗum ɗo ko honɗum toɗɗotoo ko ñaawoore honde? Ko alhaali resoowo on maa alhaali reseteeɗo on? Emo jantii ɗo, si tawii woni neɗɗo on imo mari taaga resugol ngol, taaga ɓanndu e taaga jawdi. Himo felliti kadi si o resaali, o wawtaaki hoore makko, o waɗay zina. Oo ɗo resugol ngol no waɗɗii mo. Wonii farilla. Oɗa, o taaganaaka resugol ngol, imma ko ka jawdi maa ka ɓanndu. Taaganaaka, o waawataa huntande sonnaaɓe ɓen e haaju maɓɓe on. Si o resii, o tooñay mo, o waɗi, o jonnitataa mo haqqeeji makko ɗin. Oo ɗo resugol makko ngol no harmi. Nde wonnoo tooñe no harmi, kala ko pooɗi tooñe kon haray, maa ko pooɗata tooñe kon haray harmi. Ɗaa kadi nde wonnoo zina no harmi, haray kala ko dandata neɗɗo zina on haray ɗum kadi waɗɗike. Mo tawata no taagana ka ɓanndu, kono jawdi hay fus alaa. Si o ƴetti, o maraa dépense hay huunde, ko yimɓe ɓen faabotoo mo. Woɓɓe wi'i, karamokooɓe goo wi'i, oo ɗoo no añaa ka o jomba, harmaa kono no añaa. Mo tawata no taagana ka ɓanndu e ka jawdi, no wawti hoore muuɗum. Si jombaali, hulanaa hoore muuɗum few, no anndi yawtataa keerol fes, faale foolataa ɗum. Ɗo ɓe yeddondiri, est-ce que o resugol ko sunna? Kaa ko accugol ɗon resugol ngol, o jokka dewe. Ɓay resugol ngol, si tawi o resi, o jiidike, dewe goɗɗe goo, naafilooji, dewe naafilooji goɗɗi goo, o waawataa waɗde. Ko immotonoo o juula, fokkita e makko ɗum, sonnaajo en, "He, honto fokkutuɗon?" Loyaade, "Mi juulay woni, mi wuɗi, aha, moodi, aray ga." O aami. Piiji goɗɗi goo, taway ko immagol yaha janngoya, watta farrugo fii janngoygol, mo wonda e ɓeynguure, wondude e ɓeynguure, ɗen anndi ɗon naa gootum hettaare nde woodi. Imaamu Shaafi'i o wi'i kanko, on tigi accugol ɗon resugol oo ɗo, o siforɗo alhaali ɗo, accugol ɗon resugol, o jokka fii dewe ɗen, wona e janngugol, e juulugol, e hoorugol, e waɗugol moƴƴereeji goo e jokkereeji en ɗan goo, ko ɗum ɓuri moƴƴude e ɗi o resugol, tawata o waawataa waɗde ɗin ɗon fow. Jumhuur en wi'i ko o resugol ngol ko ɗum ɓuri moƴƴude, sabu nafooreeji yaltayɗi e ɗum ɗin no ɓuri naafilooji dewe ɗen. O heɓay ɓiɓɓe, o hiway taw hoore makko, o waɗay kadi haa sonnaajo mo o ƴetti on, on non kadi hiwoo. E jokkereeji en nan ko wonata kon hakkunde ɓeynguure makko nden e ɓeynguure ɓe o ƴettani ɓen. E piiji goɗɗi goɗɗi annduɗen, o ɗuɗɗinay mofte ɗen, o waɗanay Nelaaɗo salla sallama ko o yelii kon, e o ɓuroygol nulaaɓe luttuɓe ɓen, o mantoo e hoore maɓɓe, ɓay himo ɓuri ɓe jamaa, ɓuri ɓe population. Ngol ɗon konngol ɓuri jiccinde. O heedi ɗon ko, yani, ɓey mubah, ko tawata si on tigi no fotana mo hakkunde ƴettugol e anngal ƴettugol, o empêchata ko si o ƴetti, so o ƴettaali men, ɓe wi'i on ɗon dewgal ngal no daganii. Kanko noon, ka deftere ɗo, o ƴetti wonde, o wi'i, wa huwa, resugol ngol, sunnatun, ko sunna. Lasili on, resugol ko sunna. wonande taaganaaɗo ka ɓanndu e ka jawdi, kono o hulanaa hoore makko waɗugol ko boni fii o resaaka. Wa fi'luhu, waɗugol desal ngal, ma'a shahwati, wondude e faale. Tawi himo taaganaa, himo waawi, o jogii faale moƴƴe mum, kono non fii o ƴettaali kadi o wattaa ko harmi. O wi'i kono o ƴettugol afdal, ko ɗum ɓuri moƴƴude, min nawafilil ibadati, e ɗi accugol ɗon jokka naafilooji dewe ɗen, no wi'irɗen non naane. Aks ko Imam Shafi'i wi, ko Imam Shafi'i wi kañum ko jokkugol dewe ɗen, naafilooji dewe ɗen ɓuri moƴƴude wonande oo ɗoo taaganaaɗo ka jawdi e ka ɓanndu, emo jogii kadi faale, mo waawi huntande sonnaaɓe ɓen haaju, kono non fii o jommbaali, o waɗirtaa ɗum zina. Hiɗen jumhuuru en wi'i ko ɓuri moƴƴude kon sunna on ko yo jommbu. Wa yajibu, dewgal ngal no waɗɗi, ala man yakhafu zinan, e hoore on hulɗo zina, bi tarkihi, sabu accugol dewgal ngal. Mo tawata no hulani hoore mum, si tawi o jommbaali tun, o yanoyay e ko haɗaa kon, faale foolay mo, oo ɗoo no waɗɗii mo yo jommbu. Ɓay accugol ko harmi kon no waɗɗii. Idan ko watta haa on tigi acca ko harmi kon woni ko waɗɗii jooni. Ka wi'ɗen ka gorko ɗaa, ko ɗon kadi sonnaajo on naati. Sonnaajo on, si tawii woni mo anndi si o jommbaaka, si o jaɓaali jommbeede, o wawtataako hoore makko few, o moltoto. Si o heɓii ko jommba mo, haray waɗɗike mo jaɓugol. Mo tawata kañum kadi faalaaka worɓe few, haaju mum alaa e gorko fes. Oo ɗoo accugol ɗon jommbegol, ko ɗum ɓuri moƴƴande mo. E ɗi o fawugol hoore makko haqqeeji, gasa o tooñoya gorko makko, gorko makko heɓa haaju e makko, o inna o, min mi alaa haaju e worɓe koy few. Bi maana, dewgal no wayi wano o ñaamugol maa yarugol, maa ɓornagol, maa waalagol fowtoo ɗaano. Kono on tigi hatonjini, o si on tigi no hatonjini e muɗum, o waɗa so hatonjini e muɗum yottat. Ka ɗum ɗoo, holli wonde, awa, ko wi'etee kon sonnaajo bee o wona e dewgal, o maayi, o alaa e dewgal, haray mo wayi wa bareeru maayirlu ni. Ko ni e ni, yaani, mawɓe tesooɓe goo, ɓe adday ɗin qissaaji, ɓe hulɓina yummiraaɓe fii wota yummiraaɓe yo ɓe jaɓu reseede. Adda qissaaji, o haray ko on tigi ko yo o bume ka daande, o buusire wa bareeru. Si mo naɓee, so o maayi, o alaa dewgal fii, si mo naɓeede ka gaburu makko. Ko haala. Fii yo yummiraaɓe jaɓu humaneede ɓoggol. Kono si tawii sonnaajo on tawi o alaa haaju e gorko, maanaa moodi makko maayi, maa moodi makko accitii mo, kono hiya mustaghniyatun ani rijal, ani ziwaj. O alaa shahwa e worɓe, o waawi wonde ɗon, o rewa Allah, o jokka haaju makko. Bal, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴande mo, so tawii na fewndiiɗo fewndo jiidagol, ɗum ɗon ɓuri moƴƴande mo, heɗi o humondiroygol e gorko goo, haqqeeji lombo hakkunde maɓɓe, tawa o waawataa jontude gorko on haqqeeji makko. Wa yusannu, no sunnina, no yiɗa, nikahu wahidatin, jombugol gooto. Kanko ƴettuɗo wonde al aslu al ifrad, at tawhid. Lasili on ko jombugol gooto. Kanko ko ɗum o wi, ko ɗum ko no yiɗa jombugol gooto. Kono hada muqayyadun idha hasala al ifafu biha. Si tawi on tigi jombi gooto, on ɗon gaynanii mo fes, tawi, yani, yonanii mo few, o alaa e leppitaade goɗɗo goo. Ɗo ɓernde makko ɓuttii ɗo, ko ɗaɓɓayno e sonna kon fof, o heɓi, o jiidanaade mo, o wakkilii mo tottude haqqeeji. O wi, Sunna on ko ɗon, ko moƴƴi, ɓuri moƴƴude kon ko yo haddu ɗon. Fii honɗum? So waɗii ta'addudu, haray o weeɓitii hoore makko e ko metti fii. Honɗum? Nunɗugol hakkunde sonnaaɓe ɓen. Allah subhanahu wa ta'ala, "Walan tastati'u an ta'dilu bayna an-nisa'i walaw harastum. Fala tamilu kullal mayli fatadharuha kal mu'allaqa." On waawataa muk fotindirgol hakkunde rewɓe mon ɓen ter. Tawa no fota wano gite neɗɗo selluɗo. Fota ter. 100% e ɗi fow. 100% ka senndugol nafoore nden, jawdi ndi, dépense on, conci ɗi, crédit ji ɗin ka téléphone, noone téléphone o. 100% ka huntugol haaju ngu, huntangol ɓe haaju on, faale on, dakamme on, doole ɗen, ɗum mustahil. Waawaa wonde. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o senndayno hakkunde sonnaaɓe makko ɓen kala ko o heɓi, ko duncitorte e neemaaji, fonna ter, tawi ko munno ƴetta. O inna Allah, Allahu, awa ko ɗum ɗo mi jeyi. Mi senndi, mi fonni, wota a nanngitiran ko mi jeyaa ko. O faandi ko ɓernde nden, maylu qalbi, ɓernde nden. Hay ɓiɓɓe ma, taway wonde woɓɓe goo no wele ɓuri ɓeya. Jooni non, lekkin no fof si tawi ko gooto, alaa problème. Wi'ugol hannde he, est-ce que no mi waɗirani oo ɗoo non, ko non kadi mi waɗirani oo ɗoo? Est-ce que ko mi okki oo ɗoo, ko fof mi okki oo ɗoo? Kanko ɗoo o wi'i, yani lasli on ko gooto, ko ɗum woni sunna on, on tigi hatta e gooto, si kono o addaali kanko gaydu on, kono gaydu on ɓe adde, ko si tawi won ɗum gaynanii. Si tawi gooto gaynanaali, woodi woɓɓe goo, worɓe goo, e faale maɓɓe on no ɗuuɗi, debbo gooto ɗum gaynantaama. Wawata muññaade e seeɗa. Jooni noon, o waawi o sonnaajo on, si ko gooto, no waawi wonde o nawna. Tawa o waawataa tottude moodi makko haqqeeji. No waawi o yaha e haaju, feere alaa. No waawi ara fewndo ɗon imo jibini. Waawi fewndo ɗon imo wonde ƴiiƴam fiilayee. Gorko on noon ko yetti sojo waawataa muññaade few. Si tawi gooto on gaynataa, haray sunna on ko waɗugol, naɓugol haa ka tawata ko ɗon gaynanta mo o. Si ko ɗiɗo, haray sunna on ko yo ƴettu ɗiɗo. Si tawi ko tato gaynanta mo, sunna on haray ko yo ƴettu tato. Si ɓen ɗon fow gaynataa ko ɓe nayo, sunna on ko yo ƴettu nayo. Allah subhanahu wa ta'ala ko wi, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu." Donc, Allah subhanahu wa ta'ala ko fuɗɗori ko ɗiɗo. Kono jogii qayd. Jooni ko o wi'i ɗo kanko, ko ndaarugol on qaydu ɗon, ko alaa qaydu kon, awla e ko jogii qaydu kon. Mais maanaa kon tawata no dagi kon no fawa condition ji. E ko tawata no dagi alaa condition. Sans condition on ɓuri moƴƴude ko wondi e condition. No waɗi kanko ko ɗon o ƴettiri, o wi'i no yiɗaa jombugol gooto. Tawa ko dayyinatin, ko diininiiɗo. Ay maanaa ko sonnaajo jon diina. E zaatu diin. Rasul sallallahu alayhi wa sallam o maakani e hadise makko selluɗo, o wi'i, "Tunkahul mar'atu li arba'in, li maliha, wa li hasabiha, wa li jamaliha, wa li diniha." O wi'i, "Fadfar bi zaati diini taribat yadak." O wi'i sonnaajo on no jombiree sabu piiji nayi. Maanaa ko pooɗata worɓe ɓen fii jombugol sonnaaɓe ɓen, ndaarande ɗen fayda ko sabu gootel e piiji nayi. Maa woɓɓe goo ndaara ɗin ɗon fow fayda. Si ɗi fow ɗi tummbondiri e sonnaajo, ɗon ɗon ko adondirteeɗo e muɗum. Si tawii ko gootum pettu woni e sonnaajo, woɓɓe goo haray ko kun ɗon tun faami. O wi'i, "Li maaliha," sabu jawdi makko ndin, sonnaajo marɗo jawdi. O jooɗotaako e ɓaawo dewgal ko heewi ko. Imma ko kanko marani hoore makko, maa ko mawɓe makko ɓen mari. Ɓiɓɓe milliardaire ɓe ɓen, jiwɓe maɓɓe ɓen, labaa wo, kaani wo, ɓawli wo, rawni wo, raɓɓiɗi juuti, heɓay dewgal tun woɓɓe. Ko jombugol on ɗon heɓa no alhaali muɗum moƴƴira. Mi jomban ɓe no gasa ɓe walla na mi heɓa visa mi yaha Amérique. Mi jombi jiwo maɓɓe. Gasa ɓe uddanana magasin Madina. Gasa ɓe soodnana oto. Ko gasa no gasa. Ɗum no debbo no jombiree fii ɗum ma debbo e on no mari on ɓuri problème makko alaa fii dépense. A jombi on, haray a ɓaarike. Argol tun matina ɓannane pilaawoy ñaama. Woɓɓe kadi ko ɗon haray ƴaway RAV4 makko on. Kanko woni doginta. O wi, "Wa li hasabiha," e dambe makko ɗen. Debbo jeyaaɗo e suudu teddundu, ko suudu waliyaaɓe, ko suudu sherifaaɓe, ko suudu yimɓe tedduɓe, yimɓe koohooɓe, suudu laamu. No anndaa, so a bakondirii e tedduɗo, an kadi a tedday. So a eyrii e tedduɗo, a tedday. Ɓen ɗon kadi ɓiɓɓe maɓɓe ɓen sontataa. O wi, "Wa li jamaaliha," e sabu ŋari makko kin kadi, sonnaajo tawi himo labaa, moƴƴi, no rawni, no feppiti, no juuti sukun, no moori kinal, no rawni ñiiƴe, no janɗi gite. On ɗon, ɓeyde soɓɓe kadi ko ɗum, woɓɓe ko ɗum ɗaɓɓata. Woɓɓe hakkitande maɓɓe alaa e sonnaajo maɓɓe jawdi, ni jogiiɗo teddungal e ɗuma, ko ŋari kin woni ndaaru. No waɗi sifaaji, sifa hurlayniɓe. Awa ko ɓen ɗon ko sifa ɗum ɗon. O wi, "Wa li diiniha," e sabu diina makko kan. Woɓɓe kadi ko woni ɓe huulani e sonnaajo on diina kan. E on jiwo haaju makko wo janngugol. Ka yiɗaa ma mo janngu. Ko yahugol ka markas, so iwi ka lekkol, e ka suudu makko, o haylataako, hakkitande makko alaa e Facebook, hakkitande makko alaa e ɗum. On ko tiggiiɗo, ko buumiiɗo. Yo, enen miɗo faalaa jiwo, kono hara ko buumiiɗo. Faalaa jiwo hara ko tiggiiɗo hamma. Faalaa jiwo kono hara ko jogiiɗo needi. Hara ko faamuɗo diina. Hara mi hunji buy e Alqur'aana. Ɗii ɗoo nayiino jonna e debbo valeur, tawa worɓe ɓen no faalaa resude mo. Ndaaro ko maaki ɗum ɗoo, ko selon ko woodi ko ka terrain ko ɗum ɗoo woni to. Worɓe goo ko ɓe oɗa faalaa, worɓe goo ko oɗa faalaa, worɓe goo ko oɗa faalaa. Walla maaki, "Fadfar bi dati din taribat yadaka." Eto haa gañoɗaa jon diina kan. Eto o debbo jon diina, hara ko o ɗoo woni ɓeyngu ma. Haray a heɓii ko ɗaɓɓaa kon. Sinaa ɗum haray junngo maa ngon moddii leydi. Sabu na si a jombirii debbo fii ŋari makko kin, tawi diina alaa, anndu kii ŋari makko na an tun jeyi, an e buy kafi. Weeɓitanay ki yimɓe ɓe fow. Si a jombirii sonnaajo fii jawdi makko ndin, anndu ko kanko jombu ma, na an jombi. A suusaa ñaaɗande ɓiɓɓe ɓe. A suusaa lanndade mo honto fokkiti. Ko ene honɗum? Jooni hewtii ɗo kan mi faala ɗo naato mi yaada. Ko anndi o fokkiti oto ma fali saaku, o ƴetti saabi oto. Talanɗo de ko honto fokkiti. Ko en awa aray, yo Allah moƴƴin laawol ngol, aray, Allah reno ɓayno, tawta e lam ɗo. Si tawi ko jombirɗaa mo ko sabu teddude makko, teddude famille makko on, ko yarento dey taw haɓu. Ñande haɓuɗon, ɗi nanataa ɗin, siɓɓe makko ɓen no wowle. Ko ɗi nene yultundu nanaama. On kadi, ngel gorel, wonaa enen watti on goɗɗo. On hari ko honɗum? Kono si tawi ko jon diina, si tawi ko jon diina, so yiɗii ma o teddinte, so añii ma o tooñataa ma, o yawtaa ko. Ngam ko ɗum ɗon, ɗum Nulaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam wasii ma an gorko wonɗo e ƴamude on. Ko goonga e wayndaadu ɗiɗa noone jigoy. No waawi ndaarde ŋari ki. Ɓay so a jomboyi kadi tawi naa mo faalaɗaa telen ka darnde e ka ŋari fes. Hay si mo jogii diina, si wonaa haɗa hulu Allah, a leppitoyto, a ɗaɓɓitoyay kadi woɓɓe goo. Ay, sonna en, hara ko oɗo wonno ɓeyngu am. Kono wota hay ko welsinoɗaa telen senngo diina kan. Ndaariɗaa ɓiyeɗaa tende tun. O wi ɗo ajnabiyatin, hara ko debbo kadi janano e gorko. O wi no yiɗaa jombugol hara ko debbo gooto. Ɗum ɗo sonnaaɓe marɓe moodibbooɓe hara ɓe faamodiri, ɓe nanodiri hara ko gooto, si ɓe nani o darsa ɗo ɓe weltoto. Docteur maaki ko gooto. Ko ɗum ɗaɓɓan ɗum goɗɗo, ko ɗum faala ɗum kadi goɗɗo ko. Hein? Hara ko jon diina. O wi ajnabiyatin, hara ko janano e ma, hara na ɓattiiɓe ɓe. Na ɓiɗɗo yaayo, ɓiɗɗo nentosoko, ɓiɗɗo kaawu, ɓiɗɗo bappa. Kanko o addiri mo. Kamɓe Arabuɓe ɓe jogii toon, kamɓe kadi fina tawaaji. Ɗum ɗo tawa wonaa ka diina fes, tippi ɗo, ko fina tawaaji ma, ko tajribaaji, ko expérience ji, ko fawi e hoore mum. Ko diina kan wiyaa ɗum ɗo fes. Ɓe anndi, ɓe wii jombugol debbo woɗɗitiiɗo, o waɗa ɓiɓɓe ɓen, hara ko ɓen ɗon ɓiɓɓe ɓurata suusude. Ko ɓen ɗon ɓe waɗi toon ko ani ka ɓiɓɓe, no wonde aragol ka ɓiɓɓe. Ɓe wi ko on ɗon, ɓen ɗon ɓiɓɓe ɓurata kelɗude. Tawi. No ɗo iɓe wiiri ɗum kadi kamɓe Arabu ɓen, harana jombugol harana ɓattiiɗo ma enɗan. Ɓe wi sa jombi ɓattiiɗo ma enɗan, si tawi dewgal ngal moƴƴi, enɗan ɗan moƴƴi. Kono si dewgal ngal aroyi bonde, enɗan ɗan bona, ngal bonnora e enɗan. Si tawi noon ko janano, ko dewgal woni e bonde, enɗan alaa e bonde. Hay hakkunde ma e esira e ma e siɓɓe ma ɓen e siɓɓe ɓeyngu ma. Hay si ɓe piiroyi to wonaa enɗan tagi, dewgal boni. No senngo ɗon, hiɓe yaari noon senngo ɗon. Kono, ko woni ko ɗaɓɓetee ko tigi tigi, ko diina kan. Si tawi diina kan ko e o sonnaajo, siɗɗo ma, ɓiɗɗo kaaw ma, ma ɓiɗɗo yaay ma, ma ɓiɗɗo bappa ma, ɓiɗɗo nene ma to soko, ma nene ma mawɗo, yalla wo alaa. Kono kanko ni o addi. O wi kadi bikrin hara ko jiwo. Hara ko jiwo, hara na ceemeeto. Ceemeeto ko meeɗuɗo ƴetteede. Imma o ƴettanoo moodi makko maayi accii mo, ma moodi makko accitii mo. Sabu on ko ƴettugol jiwo ɓuri moƴƴude ƴettugol seedaaɗo ma mayraaɗo. Ko heewi kon, so a ƴettii mayraaɗo, ɓe inni ko Hannaanatu. Heewi ka o miijitoyaani, ko honɗum waɗi? Ko mayde defimmi ɗum. Si ko accitaaɗo kadi wonde, o ɗumanoten, jakaade muññotono. No muusi, konngol muusa e ngol gorko, ƴettuɗo ɗum, yani anndugol ɓeyngu makko, ɓernde mum no yowiti e gorko goɗɗo goo, imma mayɗo, ma accituɗo mo. Ɓuri ko yowi e hoore makko, kanko wonɗo ɗon, wonde waɗde dépense on. Haray ko leggal yiite moɗana ngal tugga e makko. Laamɗo sallallahu alaihi wasallam o wi no Jaabir ibn Abdillah, o wi, o yii batte jabe e makko, mo waɗi jabe, waɗi cuɗi e ɓanndu makko ndun. Kamɓe gila neeɓi, kamɓe, si tawi on tigi no jombude, ɓe para e gorko on kadi. Sonnaajo on parete, gorko on kadi paroto, moƴƴintinno. O wi, "Mahya, ko honɗum ni?" O wi, "Mi jombi." O wi, "Honɗum jombuɗaa?" O wi, "A, ko ceemeɗe sayi." O wi, "Halla bikran, halla bikran tudaibuha wa tudaibuka." O wi, "Hayno, hara non ko jiwo, hayno Jooni mba hara ko jiwo fiji ɗon, o fijiri fijiraama. Tawa Allah sallallahu alaihi wasallam maaki ɗum hara non ko jiwo, fotuno hara ko jiwo. Ha? Ɗum ɗon holli wonde ko non ɓuri moƴƴude. Kono non, ɗum ko, yani ko piiji ɗumanni ɗi ko khususiyat, piiji herti no woodi. Rewɓe goo tawa ko mayraaɓe maa ko seeɗa accitaaɓe. Tawa jombugol ɓen ɗon no waltina ɓernde ɓuri jiwo. Sabu ndaarugol ko on ɗum ko moodi makko maayo, na wiide ko ella makko moodi makko maayo. Ma o accita kono ella on ko e moodi makko woni. Ɓay no woodi worɓe goo, ɓe accita e debbo tawa ella on ko e maɓɓe kamɓe woni, hay debbo woni. O wi waludin, tawa ko heewuɗo jibingol, jibinoowo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ko maaki hadith, ko Sunan Nasa'i e defte goɗɗe goo, "Tazawwaju al-waluda al-waduda, fa inni mukathirun bikum, aw mubahin bikum al-umama yawm al-qiyamah." Jombe sonnaaɓe heewɓe yiɗugol moodi mum, yiɗooɓe moodi mum moƴƴi. Heewɓe jibingol, sabu ko onon mi ɗuɗɗinorta e hoore moftaali ɗin ñande darnde. Honno anndirten o sonnaajo ɗo ko heewo jibingol? Ko ɗo ko hottagol, kono ko ndaarirgol ka siɓɓe, ko heewi kon, koko artata, ngartude no woodi e muɗum. Si tawi yumma makko tosoo, yumma makko mawɗo, ka gorol, ka dewol fof, yaayiraaɓe noon fof ko jiidotooɓe, jaajaaɓe makko ɓen fof, fof ɓe jibinay ɓe, woɓɓe siwtay. Haray tama hono sembi wonde kanko kadi o arta e ɓen ɗon, o waawi won ɓen ɗon. Fii kala no waawi wonde axe, no woodi sonnaaɓe goo tawata mawɓe maɓɓe walla yumma maɓɓe ara jibinaali ɓe. Kono kamɓe jibina, haa? No waawi wonde. Kono ɓe wi, "Al hukmu lil ghalibi wan nadiru la hukma lahu." Awa, nden ko ndaarde ko ɓuri ɗuuɗude kon. O wi, "Bila ummin," ko aldaa e neene. Yani, o ya jombu sonnaajo, hara o, sa heɓi sonnaajo jiwo, mo alaa yumma, yumma ko faatinoke, o wi ko ɗum ɓuri moƴƴude. O wi on ɗum, o wi, "Li anna al umma fil ghalibi tufsiduha alayka." Sabu yumma, sonnaajo on ko ɓuri heewde, esiraaɓe ma sonnaaɓe ɓen, hein? Wonde ko ɓe sowndotoo mo, kono naa ko moƴƴan ma. Ta jaɓɓan mo ɗum. An kadi wii yo waɗane huunde kaari. A yahaali kaari. Yo waɗana huunde kaari. An jooɗo ɗon. Hein? Bal no woodi neeniraaɓe goo ɓe ukkitoto ka dewgal ɓiɓɓe maɓɓe on, hay si tawi ɓiɓɓe sukki yonani ko, awa, wartano mo ɗo, on, an ñande hitaande ɓe ko ɓiɗɗo. Men ɗo mi yahantama foto hannde kadi. Sifa ni fof no nder to. O jooni so tawi won neene alaa, ara hetti ɓeyngu ma. Kono si naa ɗum ñande o, ar ɗo, ene ko, mi sella, ɗum ma no nanngi mi, ɗum ɗo e ɗum ɗo, ar dankoɗaa mi. Kanko noon o wii, almuhim, no waawi kadi yummiraaɓe goo, hara ɓe moƴƴi. Tawa ɓeyngu ma si wonaa sabu esiraaɓe ma ɗo fayda on ko feppata. Ko si o faalaama ɗumannaade murtude, ko kamɓe artirta mo karaaya. No waawi wonde. Kono, neeniraaɓe ɓen, ukkitagol fayda no dewgal ngal bonira ko ɓen ɗon ɓuri ɗuuɗude, maa ɗo no satteende heɓora toon, maa no piiji ko ƴantetee kon no sukkira. Ɓen sonnaaɓe wasiyotooɓe ɗum jiwɓe muɗum ko ɓen ɓuri ɗuuɗude. Tentini o zaman men. Tentini o zaman men. To alhaali on ko ɗum holli. Say ɓeyngu ma sukkini, min ɗo ɓe mi yeeya, min mi jooɗotaani ɗo, min, hey, accee mi yeeya, accee mi waɗa ɗum ɗo, min ɗo, min ɓe mi waɗa huunde kaari. Taway sa reenaaki neene no ɓaawo toon. No ɗumanna toon, hee, an kadi hee, to jaɓan mo ɗum. Kadi yeeyu, ndaaru, kaari anndi goreejo ma kaari ni. O soodoy terrain Kuriya fewndo. Ɗum waɗi o wi'i bila ummi ko aldaa e nayi. Kanko suɓii ɗo, o wi'i, mo suɓani ma ya njombu gooto, kono hara ko jiwo jon diina. Tawa kadi na ɓattiiɓe ma ka enɗan. Tawa kadi ko jiwo. Hara ko mo tanƴinɗaa jibinay buy. Sa heɓii mo, mo aldaa e yumma mum, haray ko ɗum ɓuri moƴƴude. Kanko ni o suɓori ɗum. O wi'i, "وله نظر ما يظهر غالبا مرارا بلا خلوة." No woodani kanko wonɗo e ƴamude on, maanaa no daganii mo ndaarugol e sonnaajo mo o woni e ƴamude on, ko tawata feeñay, ko heewi kon no waawi feeñude kadi sowno wo sowno e ɓanndu makko ndun. Kono non, bila khalwatin, ko aldaa e weddudugol e makko de. Sabu ɓaawo Abdurrahman bin Awf faalaama ƴamude jiwo e taakamɓe Madina, sikki de ko Abdurrahman bin Awf, ka ko goɗɗo e sahaabaaɓe ɓen, tawi ko Abdurrahman bin Awf, Nelaaɗo, ay Jaabir, ka ko Jaabir. Nelaaɗo maakanno mo, ene, a ndaarii taw o sonnaajo mo wonɗaa ƴamude? O wi'i, owoy. O wi'i, yahu ndaaraa mo. Sabu na ɓe taakamɓe Madina, sonnaaɓe maɓɓe ɓen, woɓɓe e maɓɓe, gite maɓɓe ɗen goɗɗunno ton. Bi maanaa no woodi leelaaɓe e maɓɓe, no woodi jogiiɓe problème ka gite. Ndaaraa mo tan. O maaki kadi, "إذا خطب أحدكم امرأة فإن قدر على أن ينظر منها ما يدعوه إلى زواجها فليفعل." Si goɗɗo e mon ƴami sonnaajo, si o heɓii feere, tawi mo taagana ndaarugol e sonnaajo on ko tawata wallitoto mo, duñay mo fii yo njombu sonnaajo on, yo waɗu. Ko nokku ko tawata no feeña, no yi'i o e sonnaajo on ko heewi kon, ɓe wi'u ma no yeeso ngon. Tawi ko sonnaajo buumiiɗo, yo ndaaru, yo sonnaajo on buumitana mo, o yi'a yeeso makko ngon. O wi'i kono hara naa kamɓe ɗiɗo, naa ɓe weddudude, yo taw hara sonnaajo no wondi e duu maharam, maa ko ɓuri fanɗude ko himo wondi e sonnaajo. O tawa yette soojo o yi'i, o buumitoo ɗon tun, yette soojo on siwra ɗon tun, kisa yana e makko. E alli jooni non, o wi'i ko feeñata kon ko ɓuri heewde, wano junngo ngon ɗoo. Junngo ngon haa ka soɓɓundu junngo ɗoo, ɗun ɗoo falawal junngo ngon mo waawi yi'ude. E yeeso ngon, woɓɓe inni e daande nden ɗoo, ɓe wi'i kadi e belenji ɗin. Ɗun no fof no heewi feeñugol belenji sonnaajo wonde e nder haddo haddito, maa ñoragol maa ɗun, mannagol belenji ɗin no yi'oo. Ko non kadi e nder lawƴugol maa ɗuma, juuɗe ɗen ɗoo no yi'oo ko feeñi, ko heewi. Yeeso ngon kadi wonno. Ɗun ɗoo jumhuur e wi'i yo hattu ɗon. Yeeso ngon ko ɗon ŋari, ŋari ɗin ko ɗon mooɓondiri, tumbondiri. E Majmu'ul Mahasin ko ka yeeso woni. E juuɗe ɗen ɗoo, maa belenji ɗin, hollay ittiri sembugol makko, si teewu on no woodi ka ko gurun e hoore ɗaɗum, ko gurun e hoore ñi'u. Ko so o yi'i ɗoo, o annday teewu no woodi, maa teewu alaa. Ɓe wi'i ɗun ɗon no yoni. Zahiriyankooɓe wi'i, ɓay tun wi'aama yo ndaaru e makko, happaaka, ko haa ɓernde makko ɓutta. Ko tawi yette so ɓen tewto non goɗɗo, on mazhab ko ɗun ɗon, ɗon ko hayka. Kamɓe ɓe inni, ko toŋanaa woo, ko yi'ugol awra on. Ko ɗon tun ko lutti kon fof himo waawi ndaarude. Kono la, ko tawata aada no yaari wonde si neɗɗo yi'ii ɗun ɗoo e sonnaajo, ɗun ɗon no yona mo, yo ndaaru bel ɗun ɗon bel. Ɗi lintaaɗi ɗoo, ɗun ɗon gaynay. Jooni no yalli ko bee debbo on hara no eɓɓani. Awa jooni haray ƴamoowo ma on o aray hannde yi'ugol ma. Ko yaa eɓɓa. Kaa himo waawi weddintinde sonnaajo on, o ndaara mo, hara sonnaajo on anndaa. Ii, no sella ka o weddintinna mo, o ndaara mo. Kono non naa weddintinnugol mo ka tawata haray mo wirti. Si tawii ko jiwo buumiiɗo, emo anndi Jooni, si tawi jooni ko o nokkuure ɗo woni ɗon, haray ko ittay ko buumi ko, ko sella, to o molto, o bakito, haa oya itta ko buumi kon, o yi'a yeeso ngon. Sella. Kono noon si mo anndi ɗon, o ittay fayda conci ɗin fof. No sonna ɓen nokkeeli goo ka ɓe wonta tawa sonna conci ɗin ko seeɗa ɓe luttidata e mum, naa ɗum ɗon de. Eyi, kono si sikki Jaabir de, o wiino, "Kuntu atakhabba'u laha." O ɓallano maaki yo yahu o ndaaroya mo. O wi mi bakkitotono mo. Mi bakkito, haa mi yi'oyi e makko ko tawiti ɗum ɗo, mi wi, "Alhamdulillahi, no ɗum ɗo, o ɗo fuutataako lan." E kadi on tigi ndaarugol o wi'amo no ko ɗon tanƴina o wi'oyta jaka si mi annduno. Si mi annduno. Si o yi'i, o ndaari mo, o yi'i haa o tawi, o wi'i ɗo no hawrani mo. O anndi ɗum, hay so faaloyaama kuylitoyde, ene, "Ah, kere a yi'aano." A naan tigi yi'i mo haa inni jooni o hawrani mo. Menen, min, ta fillano men ɗum. Kono so non mi hari mi anndaa, mi yi'aali mo few. Min naani mi sikkirnoo fes, ko ɓe sifannoo mi ko naa kañum. Anndi ɗon, haray mi jogii hujja. Dan, ko ɓuri moƴƴude kon ko yo on tigi ndaaru mo, o annda si tawii no hawrani mo awa. Kono non, ko yo taw hara mawɓe ɓen anndi woni soobe, ɓay woɓɓe goo kadi sukaaɓe goo ko woni e waɗde, yimɓe humpaa jiwɓe buumi ɓen ɓe faalaa jiide ɓe, kono naamde ma ko fii jombugol. Ɓe ɓaaro noon jombugol, jooni miɗo faalaa ma jombude, kono min bee mi yi'e. Hakkunde maɓɓe kamɓe ɗo tun. Adana foto ma o. O buumi to, o tiira foto, o naɓa. Oya si yiɗi ɗum hendi ko ɗum o faalano. Hannde kadi o kuppa, o gasa o kuppa téléphone, hannde kadi ay ɗum humpondirde. Na ɗum de, ko taw woni soobe, anndaama hii, o ɗo woni ƴamoowo, khatib, wonɗo e ƴamude de. Wonaa zi'ar, banndiiji ɗi no ɗuuɗi, banndiyaagal ngal no ɗuuɗi jooni e alhaaliiji ɗi. Wi, "Wa yahrumu tasrihu bi khitbatil mu'taddati." O wi, no harmi feññingol ƴamugol wonɗo e edda, min wafatin, tawa ko edda mayde, mayraaɗo, sonnaajo mayraaɗo, himo e nder edda, edda on timmaali. No harmi feññingol, yaltina, laɓɓina pos ƴamugol mo. Wi'ugol, "Awa, jooni hara miɗo faalaa ya, si a ƴawii e keyngu-yaagal tun, hara ko min jommbete. Jonnan konngol." Kono mi jonnii ma garanti, ɗum wota yo ɓernde ma waalo. Yimɓe no wowlude, kono a waaldaa ɗaanoɗaa. No harmi few. Wal mubanati duna ta'ridi. Ko noon kadi, wal mubanati e debbo accitaaɗo, accitande, tawata o yiɗdataa e moodi makko si wonaa dewgal humita. Oo ɗoo kadi, goɗɗo goo argol ɗon feññinana mo himo e nder edda on, inna awa jooni ɓay moodi ma accitii ma, naa ko tammal ngal ni, way ko tammal ngal ni. Donc min miɗo faala ma jombude. Jooni, si tawii edda, a gayni edda on tun anndina. To haray, faalano ya jonnan konngol sellungol. Ɗum noon mi jonnii ma garanti. Si edda ngon timmi, ɗum haray mi nunnanta hay gooto. Mi nunnanii ma, min mi alaa konngol ɗiɗi. Dagaaki. Ko wi duna ta'ridi. Gaayi ɓarindagol. Amma ɓarindagol ngol, ɓee ɗoo no dagii ɓarindagol. Sonnaajo wonɗo e edda mo moodi mum maayi. Si tawii yette soojo on no faalaa mo jombude, si edda on gasii, mo waawi ɓarindagol, winnda binndi alhaali. O addoya jooni ko honno o wi toon, "Wa ta'ridu inni fi misliki la raghibu." No waawi ɓarindorɗo inna, "Ah, min ko sonnaajo sifa ma mi faalaa." Mo anndi o ari, sonnaajo no heyni. O inni, "Min ko sonnaajo sifa ma mi faalaa. Min si mi heɓii sonnaajo sifa ma, min haray ɓernde am ɓutti." Mo anndi o feññinaali, kono Goɗɗum no nder ɗon faamike ɗon ka. Ko noon sonnaajo mo moodi mum acciti tati, himo e nder edda. Anndi jooni moodi makko waawataa mo hettude ɗon ɗo e goɗɗo go ƴettude mo. Oɗo kadi ko ɓuri sellude konguɗi karamokooɓe ɓen, no sella ka ara ɓarinanoɗaa mo. Ah, mi nani moodi ma accitiima tammal. Ii, ɓe acciti lan tammal few. Eh, ɗum ko kaawene. Ii, ah, yo Allah lontiran ɓurɗo mo moƴƴude. Ay, on mi anndaa si mo ɗum anndi. Min si miɗo heɓana wano ma, min haray ko mayde nde. Mani ɗon kadi, anndaa ko ɗum heedi sonna bokkiti ka. No dagi. O wi wa yubahaani, hiɗi dago kanji ɗino, yani at-tasrihu wa ta'rid liman abanaha duna thalathi. No dagi ɓarindagol, no dagi feññingol laɓɓina pos wonande gorko accituɗo sonnaajo, hara naa tammal o acciti mo, e no sella o ɓangina wonde o arti mo ka raji'iyatin, o wi wano seeraaɗo cergal artirteengal e mum. Kadi cergal ngal tawata himo artire e nder edda o. Mo acciti ɓen aranal, maa timma, tawa wonaa goɗɗum sonnaajo on jonni mo. Ɗo edda on gasude, on ɗon ko wiyetee ko raji'iya, yani ko waaweteeɗo artireede e nder edda on. Oo ɗoo, moodi makko, accituɗo mo, no waawi feññingol wonde artirii mo, maa ɓarindagol. Ko noon si hara, honno wiyetee, hara ko baa'ina, baynuna sughra. Jooni so sonnaajo on jonnii mo coggu yo hettu hoore makko, ɗum woni iftidaa. Gorko on jaɓi, o wi'i, "Awa gasi, mi jaɓi ɗum ɗo, mi accitii ma." E konngol jumhuur en wonde o eddinoto fiilayruuji tati, e nder on edda ɗon, anndi gorko on waawataa mo hettitude so wonaa ɓe humtu dewgal. Hay e nder edda ɗon. Jooni non, ɗo no dagii ka o feññina o inna, "Hee, tigi tigi on, min hari mi jaɓii ko sottitorɗaa mi kon. Kono mi faalaama jombutude fay, min mi nisi hannde kadi mi wattataa ko mi wonno waɗde kon few." No dagi, ko waɗi kanko, ani ko kanko wonnoo ɗon law. Ko goɗɗo goo janno woni dagaaki ka ara ɗon, o laɓɓina ɗon pos wonde himo faalaa jombude debbo. O wi, "Wa yahrumaani minha", hiɗi harmi kanji ɗiɗi, ɗum ko feññingol ngol e ɓarindagol ngol, minha e oo ɗoo debbo mo tawata ko raji'iya, maa moodi makko ko acciti mo kon timmaali tati, moodi makko no waawi ƴamtude mo e nder edda on, hiɗi harmi ala gayri zawjiha, e hoore mo wonaa moodi makko. Si goɗɗo accitii ɓeyngu, hara timmaali accitalle tati, dagaaki ka goɗɗo goo ara feññina ƴamugol mo e nder edda. Dagaaki ka o ɓarindoo kadi fes. Mo accitii ɓeyngu mum tawa ɓeyngu makko sottiti mo. Ɓeyngu makko e nder edda on. Woɓɓe nani edda on ko istibra, ko fiilayru wootu. Kono Imam Ahmad, e riwaaya ɓurɗo sellude e makko on, ko istibra, ko fiilayru wootu. E nder ɗum fiilayru ɗon, daganaaki goɗɗo, hara na accituɗo mo on, ka ara inna no faalaa mo ƴettude. Woni ko ɓarindagol, woni ko yaltugol e kene. Amma kanko gorko accuɗo mo on, en wi kanko no sella ka o ɓarindoo, no sella ka o feññi. Idan, e jogii sonnaajo accitaaɗo, accitalle tati. Goɗɗo goo, eɗen anndi kanko on gorko accituɗo mo ɗon, goɗɗo o waawataa mo ƴettude taw. Haa tuma goɗɗo goo ƴetti mo. Idan goɗɗo goo no newnana argol ɓarindoo fii ƴettugol mo, kono dagaaki ka o feññina e jommbugol mo. Sonnaajo mayraaɗo e nder edda makko on, no dagii ɓarindagol fii ƴettugol mo, kono dagaaki feññingol. Sonnaajo accitaaɗo, hara timmaali tati, moodi makko no waawi ɓarindaade fii artirgol mo, no waawi feññingol. Kono goɗɗo goo, hara naa moodi makko, dagaaki ka ɓarindoo, dagaaki ka feññin. O wi'i, "Wat ta'riidu", o wi'ete ɓarindagol ngol non. Nde o wi'ata, "Inni fi mithliki la raghibun", min, waaɗo no waada sifa ma, no welan mi. Miɗo yiɗi sonnaajo waaɗo wa ma. Daroɗo wano darnde ma nden ni. Jogiiɗo sifa kii ŋari ma. No welan mi. O anndaama ko woni ɗum. Gorko on faala. Wa tujibuhu. Sonnaajo on kadi, si tawii welii mo, ko waawi jaaborde mo, kan kadi ɓarindagol. O inna, "Ma yurghabu anka." He. Wano mooɗon, alaa sonnaajo añayɗo wano mon. Raghiba an, ko añugol. Raghiba fi, ko yiɗugol. Sifa mo ngañataake. Waawi, ko sonnaaɓe ɓe Allah waɗi barke e mum en, kono docteur en, tawata wiyata no faalaa. Ɗo fof haray faaminike. Wa nahwahuma, e ko nanndi ɗi konguɗi ɗo. No waawi sonnaajo inna, min kadi, min haa si mi heɓii moodibbo wano mo. Hara kay no waali. Hein? Fa in ajaaba, ɗo o gayni ɗo jooni non, si woni goɗɗo ari ƴamugol, o tolnaama, haray daganaaki goɗɗo goo ka o ara kanko kadi o ƴama on sonnaajo mo tawata goɗɗo goo tolnaama fii makko. Ɗum o wi'i, fa in ajaaba, si tawii jaabike ƴamoowo on, jaabike mo, waliyyu mujbaratin, waliyyu mujbaratin, waliyyu dagiiɗo doole gol okkitire, aw ajaabat, maa jaabike debbo, gayru mujbaratin, mo tawata doolataake okkitire, o jaabike ko nunnani li muslimin, wonande julɗo, arɗo ƴamugol mo, haruma, haray harmi, ala gayrihi, e hoore goɗɗo goo mo wonaa oo ɗoo nunnanaaɗo, khitbatuha, ƴamugol mo kanko on sonnaajo nunnuɗo ɗon, maa mo waliyyu mum nunnu. Won mo faalaa wiide ɗoo. O wi'i, waliyyu mujbarat, jiwo mo tawata no waawa okkitireede hara lanndaaka. Ijbar ko doolugol. Ko jiwo hombo newna okkitiregol hara woni hay lanndaaka? Ko jiwo totokun kun hellifaaka. Jiwo on si o hellifaaka taho, hakkille makko ɗe waawataa suɓaade gorko. Jiwo kun duuɓi 8, kun duuɓi 9, kun duuɓi 10. Ɗum ɗoo lanndataake, oo ɗoo no ari ƴamugol ma, a yiɗi mo kaa a yiɗaa mo. O annda, hakkille makko ɗen ɓenndaali taw. Oo ɗoo ben makko no waawi mo okkitirde ɗum hay si lanndaaki. Oo ɗoo si goɗɗo arii wi'i no faalaa, miɗo faalaa kun jiwo mun ɗoo ustaas, jiwo kun duuɓi 8, ko faalaa yo resinan kun. Ɓe wi'i jooni awa, men resinte kun. Jooni haa ko haa men yitta menen musidal ngal. Ƴetto men, men resinte non, so Alla jaɓi, men fodiima. Ɗoo, hasala rukun wal ijaba. Ɗoo dagaaki ka goɗɗo goo ka ara e ɗon inna, mi faalaa kun jiwun ɗoo, himo anndi goɗɗo goo wi'i no faalaa kun haa ɓe tolnii mo. Dagaaki. Ɓay no dagii ƴamugol jiwo ɗum duuɓi 7, duuɓi 8, yomba ka Lislaam no dagii. Fii kala ka hirnaange no harmi, hirnaange no harmini, kono Lislaam no dagii. Wonaa ɓe o waɗi 18. Baabiraawo on no waawi okkitirde jiwo mum on fewndo woo duuɓi ka o woni. Tawi ko ado o helli feede, o sella hara o lanndaaki mo few. Jooni non si woni o hellifoyaama, tawoyi suka on hawranaama, mo jogii haqqe tottagol hoore makko. Tawi, si tawi woni jiwo on o hellifaama, haray dagaaki okkitirgol mo e hoore doole few. Woni ko ben makko, woni ko goɗɗo goo, ittee sikke goɗɗo goo. Nulaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam, o maakani en, o wi: "Tusta'danu al-bikru wa idnuha sumatuha." O maaki: "Ath-thayyibu ahaqqu bi nafsiha min waliyyiha." Fi riwaya, "Wa tusta'maru ath-thayyibu." O wi jiwo, maana jiwo hellifaaɗo, ko yo diisine, yo lande. Si goɗɗo ari ƴamugol mo, yo lande. Si o newni, o okkitire. Amma ceemeeto, ɗum ko meeɗuɗo jombeede, oo ɗoo ko yo jonnu yamiroore. Kanko yamirta, "Okkee lan kaariijo." Maa o inna, "Kaari arii ɗoo fii maa, ko honɗum wi'uɗaa?" O inna, "Okkitiree lan. Miɗo yiɗi mo, no welammi moƴƴi." Si tawii non woni oo ɗoo ko jiwo hellifaaɗo, goɗɗo arii ƴamugol mo, o wi'i, "Haray no welammi ko toolii, haray okkee lan oo ɗoo nani." Ben makko en inni awa, maa waliyuuɓe makko ɓen inni awa. Kala annduɗo ɗum waɗi, dagaaki ka on tigi ara o inna, "Miɗo faalaa oo jiwo ɗoo," o yaaroya ka, naatira ka fenêtre, o yiida jiwo on e yumma muɗum ton, jonna ɓe iPhone ji. Awa, o inna, "Miɗo anndi koy kaari arii ɗoo fii maa, kono ta jaɓu, ke on ko maraa goɗɗo, on ustaas jono. On ko jannginoowo fayɓe. Min mi hino, a yaali étage o nokku kaari ɗaa ko min fuɗɗii ɗon." Tawa ɗum de, konngondirgol sonnaajo ka ƴamugol adday ngayngu iwata haa ñande hakkunde worɓe. Kala arɗo balli ma e sonnaajo, tawata si o araano, an jombaynoo mo, o ari o ballorii ma ɗon, ɓay mo ɓur ma sabu, ma mo ɓur ma jawdi, ma mo ɓur ma laamu. O hendike sonnaajo on, on ɗon ngayngu wonay ko hakkunde mon ngu, ko honno ngu iwata? Tuma naatton ka aljanna, Allah wi: "Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin." Ko ɗon, ko nden ñande welnde ɗon. Ko ɗum Lislaamu jaɓaa ɗum ɗon few. Ko tana. Si tawii non ko ado ɗum, on tigi ari holli, ɓe inni jooni, a men yiidde taw. Ɓe naali awa ko tooli. No sella an kadi ka adda candidature ma o. Sella. Sella, ɓe nani ɗo jogii ɗo jiwo. Nani o ustaas kaari en ari holli on fii makko. Ii, ɓe holli men kono taw hay huunde alaa, men fottanaali taw hay huunde. Te awa min kadi ɗo, miɗo faala, ko mi candidat. Ok, awa jooni haa min ndaara. Sella. Dalil mum, Zeynab, o anoto Nelaaɗo, o wi'i Nelaaɗo, o wi'i Abu Jahl, Abu Sufyan, ɓee ɗiɗo no ɓe yalti fiya. Jooni min faala yaa suɓan lan ɗon goɗɗo e maɓɓe. Nelaaɗo maaki Abu Sufyan, rajulun su'lukun la mala lahu. Abu Sufyana o mara hay fus, hay kunna on ka lingi fuuto. Ɗum noon kadi ko tana e albala wonande gorko. Wongol o mara hay fus, a mbuna mbe, o noon mo faala jombude. Jarrab ɓen. O wi, "Amma Abu Jahmin, fa rajulun la yadau al-asa ala nisai, aw ani nisai." O wi Abu Jahm, ko gorko mo ittata sawru e hoore sonnaaɓe. O firira piiji ɗiɗi, imma o piyay, piira e loyru, ma o piyay ka ndaɗɗudi moƴƴi, firiraade diino. O wi, "Fankihi Usama, accu njombu Usama." Arabu ɓe kamɓe inna debbo njombi. Ani accu, mana accu Usama njombi. Ani ɗo tato ari fii sonnaajo gooto. Kono ma hasala li ayi wahidi minhum al ijabatu wa rukun. Ɗon haray siko ɗon, si tawi hay gooto mum nanaaka tolna, haray no waawi ko ɓe adda candidature mum. Wa in rudda, si tawi ƴamoowo on o ruttaama, innama ɗon haray o yaafoto men de, ƴeeɓe ne jogiti. Aw adina, ma kanko tigi ƴamuɗo haa tolna numnana on, o newnani goɗɗo. Mbari mi nani wonde a naɓi haɓɓere goro fii jiwo kaarijo. Ii, mi naɓi ɓe tolni en haray teddungal mon. Mbari ndaara, ari, ndaara on joona faa mo jombude. Soɓe, o ɓayi ɗen weldi. Jooni ara mi newnani mo jooni min mi retirike jooni na waawi naɓa haɓɓere goro. Ko ɗum welaaki de. Waawi ko hakkunde ustaas on e taalibaajo mum. Kala han taalibaajo newnata ustaas en, si jewa on no laaɓa moƴƴo, no ne'i, no ɗumani. No e karamoko en ɗon, ɗo yaari ɗon, ɓe wii men ko tooli. Kono an min so o newni, aray gasa. Aw juhilal haalu, ma anndaaka alhaali, alhaali o majjaama. A nani innde goɗɗo no yalti fii jiwo. Est-ce que ɓe tolni mo ka ɓe tolnaali mo? A humpitaaki. An kadi a waawi naɓude hakkille. Lagi. Kono a anndi ɓe tolni mo, ɓe nunnanii mo. Kono ɗa anndi no woodi ka rewra, no woodi ɓe rewra haa hettaaji o on ɗo ngaɗa e dagaaji ɗi. O wi, "Aw juhilal haalu," ma alhaali on majjaama, jaaza, ɗiɗo tati non dagi. Si o ruttaama, dagi ka goɗɗo adda haɓɓere goɗɗo. Si o newni, dagi ka mo newnani on adda haɓɓere goɗɗo. Si woni anndaaka, o jaɓanaama ka o jaɓanaaka, daganike goɗɗo ka wadda haɓɓere goɗɗo. Ɗiɗo alhaaliji tati non. Wi wa yusannu, no sunnine. E taban, ka Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "La yakhtubu ahadukum ala khitbati akhihi." Wota goɗɗo e mun ƴamu e hoore ƴamal siɗɗo makko. "Wala yabi ala bay'ihi." Wota o yeeyu e hoore ngeygu makko, wota o kongodir e makko ka yeeyugol. O yaɓanna marchandise mum haalda e goɗɗo haa fotta tun. O addoya ko makko, ina min mi yeeyete gaani ko o yeeyu ma ɗo ko. Ƴetta mo client. Ɗum noon dagaaki. Ko noon kadi o anndugol o ƴami haa o tolnaama. O ara, o rewroya ka, o wiide noon ka fenêtre o ƴetta ɗum ɗo, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam haɗi. Jooni noon, ko hombo haɗa a ballagol ka ƴamugol ɗo? Ɓe wi'i, kala ko ɓurɗo ɗum ɓe wi'i, ko si ko hakkunde worɓe ɗiɗo moƴƴuɓe. Tawa nunnanaaɗo on ko moƴƴo, wonaa faasikiijo. Amma si ko faasikiijo, yaray beere, maa dorogoto, fiimay, njaatoto, waɗay ɗin piiji. Ko oo ɗoo tolnaa. Ustaas ko kelɗuɗo, moƴƴuɗo, karamokoojo, neɗɗo feewuɗo, sella ka balloo mo e konngol karamokooɓe goo. Amma si ko neɗɗo feewuɗo, sellata ka balloo. Si tawii no ko keefeero, jooni ko debbo chrétien, keefeero arii ƴamugol mo, ɓe tolnii mo, No sella ka julɗo yaha balloo mo ɗon. Abdurrahman ibn Qasim, taalibaajo cukkito Imam Malik, o inni hii no dagi. Ɓay ko wi'a akhihi, siɗɗo makko on. Siɗɗo makko on ɗo ko faandaa ko siɗɗo makko on ka diina. Wonaa am keefeero, wonaa siɗɗo julɗo. Ɗum accugol ɗon ko ɗum ɓuri moƴƴude, hay si ko faasikiijo tolnaa maa keefeero. Ɗum ɓuri moƴƴude, kono noon ka harmugol, harmirtaa wa si tawii ko julɗo moƴƴo woni ko tolnaa on tigi ballii mo. Wa yusannu, no sunninaa, al aqdu, fiɓugol dewgal ngal, yawmal jum'ati, ñande juma, masa'an, kiikiiɗe. Ɗum ɗo, kanko wallifiiɗo ko ɗo o addi, kono alaa dalil. Si kala Ibnul Qayyim, kan kadi imo wowliri non wonde no yiɗaa humugol dewgal ngal e juma, kono hara ko kiikiiɗe hakkunde alansara e futuro, ka tanƴinagol e saa'a jaabeteeɗo du'a on e mum ko ɗon woni, fii hulan ɗaɓɓutugol on. Kono mi yaali dalil hay nokku. Kan kadi o woni ɗum, ɗum o addanaa ɗum dalil. No sella humugol ka on tigi humi wo, woni ka juulirde, ka suudu, ka bato, ka avion, ka ngeru, ka buruure, sella humugol dewgal e nokku wo nokku. No sella humugol dewgal e zamanu wo zamanu. Alaa zamanu wi'eteeɗo oo ɗoo dewgal humataake e muuɗum. Ɗii lebbi ɗi alaa sabborɗi. Ɗum ɗon ko shirk. Ɗum ɗon dagaaki few. E ñalormaaji ɗin ɗi fof majji hini moƴƴi. Wonaa ñallal ngal bonata. Wiyee ngal ñallal ɗoo, ngal ɗoo ngal moƴƴa fii humugol dewgal, maa ngal moƴƴa fii yaltugol yaadu ɗaɓɓere, maa ngal moƴƴa fii didugol suudu, maa ngal moƴƴa fii waɗugol ɗum ɗoo. Ngal ñallal alaa. Alaa ñallal ngal ɗum wattaake e aduna on koy. An sa wii jooni ngal ñallal ɗoo, mi humataa ɗoo dewgal ngal ñallal ɗoo. A taway guluuji yimɓe no humri dewle muɗum e ngal ñallal ɗoo. Dewle ɗe moƴƴa kadi, idan na ñallal ngal boni. Si tawi a humii ɗon e moƴƴoyaali, wonaa ñallal ngal woni sabu muɗum, ko koddori Allah. Kono wi gonɗo lewru ɗoo, ko lewru ko jombente, ɗum ɗo jombataake, maa ko paran, ɗum alaa sabbordu, maa ko juldaandu, ɗum ɗon fof ko shirku, ɗum ɗon fof wonaa ko haani, julɗo on naa ɗum fiɓata few. O wi bi khutbati Ibn Mas'ud, no moƴƴi kadi no sunninaa ka humugol dewgal, on tigi jannga khutba mo Abdullah ibn Mas'ud o janngayno on, khutbatul haaja, no waɗa yo moƴƴi, en anndi ɗum ɗo wona e waɗeede ka humugol dewgal. Ɗum torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faamu en diina kan faamu selluɗo, aski en kadi gollitirgol, jaɓan en golle ko wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Ɓay ɗo ndiyam no ari, ko tawi.